Wallahi, si en ndaari hannde ko fewndi kon e leyɗe julɓe ɓen, en taway hannde julɓe ɓen hino teddini fii nde ñalaande ɓuri annasaaraaɓe ɓen. Enen wi'uɓe ɓen hiɗen jaɓi qul huwallahu ahad, hiɗen teddini fii nde ñalaande ɓuri wi'uɓe ɓen kamɓe Allah no mari ɓiɗɗo. Ko ɗum waɗi ni si on yahi ka butikiji yeeyooɓe conci ɓen, yahee ndaaron conci ko addaa kon fii le 24 décembre. Hara ko ɓee ɗoo fof ko julɓe. Tawa arayɓe sooda ɗum ɓen ko julɓe. Fewndo ɗoo ni, baarji ɗin fof, boîteji ɗin fof repentaama, ɗi fof majji ɗi organisaama moƴƴa fii honɗum? Fii ka ndee ɗoo ñalaande teddinee, tawa ɗoo kadi ko yahata ton ko ɓiɓɓe julɓe ɓen. Fewndo ɗoo mèche brésilienne ko woni marsude kon fof, ko jiwɓe wi'eteeɓe Khadija, wi'eteeɓe Aisha, wi'eteeɓe Maryam, wi'eteeɓe no wi'etee wo hara ko julɓe. Bal so yahi wallahi, so yahi fewndo ɗoo ka salon de coiffure ji, yahee ndaaron. On taway no gasa jiwo no jooɗi, wi'eteeɗo Michel, maa wi'eteeɗo Martin, tawa oo ɗoo ko chrétien jo, himo jooɗi, himo habbi haa Aisha, haa Maryam, haa Ummu, gayna mooragol mèche ji makko ɗin, kan kadi o ara o mooro. Fii honɗum? Fii fête 24 on. Fewndo ɗoo ni ka salon ji bi Rabbil Kaaba. So yahi, on taway ko heeferaaɓe ɓen no gasa ko ɓe habbo. Haa enen gaynen mooragol mèche ji men ni. Bal mèche ji ɗi jiwɓe meɗen ɓen soodata ɗin, ɗi ɓiɓɓe julɓe ɓen woni wattagol ɗin, ɗin hiɗi satti ɓuri ɗeeɗa ko wattotoo kon. Enen préparation mo jogani ɗen on ndee ɗoo ñalaande, hiɗi no mawni ɓuri ko ɓeeɗa woni waɗde kon. Tawa non ko enen wi'unoo, Allah daalanno ka Qur'an, Allahu ahad, wi'uɗen hiɗen jaɓi ɗum. Lam yalid wa lam yulad. Hiɗen jaɓi ɗum. Bal ko ɓuri hulɓinagol kon, on taway ɓay pellet julɓe ɓen no fanɗi mo hunjaaki ngol ɗoo suurawol. On yi'ay si hiiri juulayɓe ɓen, ɗi on sagata. Jeune jo on o ɓorno haa moƴƴa, maa o looto haa o gayna, o inna habbolan mi juula geeƴe. Hara ko juulayɓe ɓen wonɗen wi'ude. Hakke ko o hawji kon, o habbira, o juulira qul huwallahu ahad. O juulira ɗum geeƴe. Maa si o juuloowo saffe witiri, o juulira ɗum saffe witiri haa o gayna. On say o ɓorno conci makko ɗin, o yaha denna bo innde boobo, yani, o yaha anniversaire ɓiɗɗo Allahu on ka konngol maɓɓe. Wa na'udhu billahi bi hadha al kalam. Est-ce que hakkille oo ɗoo neɗɗo o piyondiraali hakkunde mon e Allah? Maa ɗum ɓe yaha ɓe waala hiirude, ɓe waala amude, ɓe arta ka maɓɓe bimbi, ɓe yaha ɓe arta, hiɓe waali weltaade wi'ugol Allah no mari ɓiɗɗo, ɓe ara ɓe juula, ɓe juulira qul huwallahu ahadun, sabu ko ngol suurawol ɓura yaweede e Qur'an on ko ɓuri heewde kon. Buy ko ngol ɗoo juulirta. Ɓe ara ɓe wi'a qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Subhanallah. Ɓe wi'a Allah maraa ɓiɗɗo, o jibinaaka, o jibinaali. Bal hiɗa iwi waɗugol fête fii ɓiɗɗo makko on. Est-ce que aray hakkille maa ɗen hisi, musiɗɗo julɗo tedduɗo? Si tawiino wallahi hara ko ɓeye tun accidanoo, chrétien ɓe ɓen tun accidanoo e fête maɓɓe on, wallahi hara no nde julde nde mariraani, hara no nde mariraani importance, hara no nde ordiraani. Kono nde tawnoo wi'uɗen hannde, so on ndaarii ɗoo le 24 décembre, si on yii goɗɗo no yani ka tarawo, no yari beere haa yani ka tarawo, lanndee mo innde makko nden, wallahi o wi'ay on ko Usmaan o wi'etee, maa ko Muhtar, maa ko Muhammad, maa ko Abdallah. So yii jiwɓe no piyee ka tarawo nden ñannde, maa jiwɓe ɓen hiɓe yari haa hiɓe waali, maa jiwɓe ɓureteeɓe bonneede ɓen nden ñannde, ko jiwɓe njelo yahete nden ñannde, ɓe perda virginité maɓɓe on sabu nden ñannde. Ko jiwɓe njelo hannde ka wonɗe yewtude ɗoo, tawata no ñawli sukaaɓe. Sukaaɓe ɓen no soodani ɓe ko ɓe watto, no soodani ɓe mèche brésilienne ko ɓe yaltira nden ñannde. Ko jiwɓe njelo waɗete zina nden ñannde. Hara ɓee ɗoo fof ko julɓe. Ɓe wi'a non honɗum? Hiɓe wi'i qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Est-ce que Alqur'aana meɗen on, o memi e wi'uɗen Allah no wi'unoo en ko habbinoo en ko kuntum khayra umma ukhrijat linnas. Ko yen haɗu, sen waawataa haɗude yimɓe ɓen haɗe wonkiiji men ɗin enen. Ko fii honɗum en waawataa pasiyantagol añen ndee ɗoo huunde? Accee jentoɗen nanen ko honɗum Allah yewti en fii oo ɗoo, fii ngol ɗoo konngol wi'ugol Allah no mari ɓiɗɗo. Awwalan, Allah daali ka Qur'aana makko, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, wa in lam yantahu amma yaqulun, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim." Allah daali, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha." Pellet yeddi, fenni, yani woni heeferaaɓe complet. Kala ɓe wi'uɓe Allah ko tato. Jooni non, sa yahi 24 décembre, anndu ko wi'uɗaa Annabi Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, maa ɗum ko o Allah, ko ɗum jaɓuɗaa, hay sa wowlaali konngol ngol, kono wallahi action ji maa ɗin ko ɗum holli. Sabu ɓe wi'i ɓernde nden, golle ɗen ko woni ko golle ɗen jokkata. Yani, golle ɗen ko ɓernde nden jokkata. Idan haray ko ya faamu, Allah wi'i kala waɗɗo ɗum, kala hooliiɗo ɗum, on ɗon on o yeddi fes ko tippinaa kon e Allahu. "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha." Idan ɓe jaɓuɓe ɗum ɗon ɓe yeddi. Allah daali kono faame, "Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun." Enen le ko ɗum ɗo annduɗen, ko ɗum hooliɗen, ko ɗum tawɗen, ko ɗum jaɓuɗen wondema reweteeɗo on ko o gooto, ko wi'eteeɗo Allahu subhanahu wa ta'ala on rek. Ko kanko tun haana reweede. Kono noon si a yahi 24, a yahi waɗugol fête 24, ko waɗuɗaa wo, ko waɗuɗaa. Wallahi, hay ka suudu ma, ɓay buy ɓe inna e menen men alaa yaade ka boîte, kono men organisay ka suudu ga, ma men hiiray ka suudu ga, wallahi haray a tawaama e ɓen ɗon. Allah daali si ɓe accaali, la in lam yantahu, si ɓe accaali amma yaqulun, wi'ugol ngol ɗo konngol, ma teddingol fii ngol ɗo konngol, Allah daali honɗum, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Mi wondi, mi meminay ɓe yimɓe heeferɓe, ɓen jaɓuɓe wondema Allah ko tato, ma ɗum Allah no mari ɓiɗɗo, ma ɓe wallitiiɓe ɗum. Si Allah wi si ɓe accaali, wallahi min meminay ɓe lette muusuɗe. Ko njelo e meɗen, musidɓe julɓe tedduɓe. Sukaaɓe njelo yaltata 24 décembre, ɓe feeta haa ɓe maaya, ɓe lutta ton. Ɓe yaha ɓe waɗa fête on, ko accident ji jelu woni waɗude. Accident ji jelu waɗata ñande 24. Njelo heddoto e ɗum. Ko njelo feetunooɓe rowani 24 décembre, tawa hannde ɓe ka qaburuuji maɓɓe. Woɓɓe maɓɓe yaltino ukkoyke ndiya yoolinoke maayino. Woɓɓe maɓɓe fellanooma maayino. Woɓɓe maɓɓe yanino maayino. Tawa rowani hari ɓe wadde 24 décembre. Hannde hikka Allah tawnaali ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala continue en ka aayeeje makko. Allah daali, wa qalu, ɓe wi'i homɓe, heeferaaɓe ɓen. E kala wallitiiɗo ɓe fii nde ɗo ñalaande 24 décembre. Allah daali, wa qalu, ɓe wi'i, ittakhadha arrahmanu waladan. Allahu huuɓa yurmeende on, o jogike ɓiɗɗo, himo mari ɓiɗɗo. Allah daali, laqad ji'tum shay'an iddan. Onon wowluɓe ɗum ɓen, e wallitiiɓe no ɗum ɗo marsira fow, e kala jaɓuɓe 24 décembre. Allah daali, gonɗi on addi konngol ñiddungol, hawningol, kaanungol. O wi'i, takadu samawatu. Ndaare ko hawnto konngol ngol hulɓini. Ndaare ko hawnto konngol ngol hulɓini. Allah daali wowlugol ngol ɗo konngol, waɗugol le 24 décembre, feetugol ɗum ɗo, jaɓugol ɗum ɗo, o wi'i, takadu samawatu yatafattarna minhu, wa tanshaqqu al-ard, wa takhirru al-jibalu hadda. Allah daali asama'u on, e yaajugol e labeede, no faale lancagol yowto e hoore aduna on. Naa ko e hadis ni sakko innen o sella, ko aya Alqur'an. Idan le 24 décembre, si naa no yurmeende Allah nden, kammu ngun ngu yowtono ka nder, ngu yowtono e hoore yimɓe ɓen. Allah daali, asama on no faala seekaade, leydi ndin no faala udditagol, moɗa yimɓe ɓe ley. Pelle ɗen no faala irtagol, hattirde e irtagol. Ɗum ɗo ko fof ko fii honɗum yo Allah? An da'aw lirrahmani waladan. Sabu tun ɓay ɓe wi'ani huuɓa yurmeende on no mari ɓiɗɗo. Sabu tun jaɓugol ngol ɗo konngol, wallahi. Allah daali leydi ndin e kammu ngun e pelle ɗen no eɓɓa lancagol, ko ɗum woni darngal no eɓɓa daragol. Sabu ka kammu ngun e leydi ndin e pelle ɗen lanci wo, haray hannden kadi, yani, darngal daroto woni. Allah wi darngal no eɓɓa daragol sabu ko ɓe wowli kon ɗum ɗo. Jooni non an julɗo on, anndulo fetugol le 24 décembre, ko weltingol seytan, ko moningol Allahu Rahman. Ko weltingol seytan, ko moningol Allah. Fetugol, ko yahugol asista e tikkingol Allah. No wayi wa sa wi hannde, Allah no monineede, himo tikkineede hannde. Haray mahin participe waɗe wakkilo ɗen tawten ɗum ɗon. Ko ɗum woni waɗoygol le 24 décembre, bi Rabbil Kaaba. Sabu nane ko Allah wi ko. Tikkere nden, wonaa taho kanko goy ko o tikki kon. Ko leydi ndin e kammu ngun e pelle ɗen woni ko tikki fii ngol ɗo konngol. O wi haa hiɗi faale seekaade. O wi, "Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan." Faame yo onon yo yimɓe, haananaa Allahu on ka o jogotoo ɓiɗɗo fes. O wi yo leydi ndin e kammu ngun e pelle ɗen yo ɗe muñño, yo ɗe habbo seeɗa. O wi, "In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani madha abdan." O wi si ko woni goonga kan, alaa e ko woni ka leydi kon, e ko woni ka kammu kon, e kala ko wuuri kon, si wonaa aroyay Allah yawmal qiyama hara ko maccuɗo Allah, ko jiyaaɗum Allah. Alaa o maraa ɓiɗɗo, bal ko o tagi kon fof ko ko aroyta ka makko hara ko maccinɗinaa ɗum. Jooni non o wi honɗum? Jenteɗo kala yahoo waɗugol 24. Jenteɗo konngol ngol Allah darniri ɗo ngol. Jento ɗo moƴƴa, wattana hakkil moƴƴa, musiɗɗo julɗo, ndaarana hoore ma si ko ɗo faalaɗa taweede. Allah wi subhanahu wa ta'ala, "Laqad ahsahum wa a'addahum adda, wa kullum atihi yawmal qiyamati farda." Subhanallah. Allah wi pelle ɗen e leydi ndin muññe acce ɗon. Yo ɓe waɗa 24. Ɓay tun ɓe hulaali Allah. Ko ɓuri taw non tikkinde Allah kadi ko tuma tawi julɗo on, haaruno o daragol defanda Allah on, ambassadeur jo Allah on ka leydi ɗo o. Ɓay wallahi, ko julɓe ɓe woni les ambassadeurs d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ko enen haanuno représentugol Allah. Tikken nde tikkere ko ɗe pelle ɗo tikki kon. Tikken nde tikkere ko o asamawu ɗo tikki kon. Tikken ɗum ɗo holle wondema e weltora ɗum ɗo. Allah wi kono accuɓe ɗo yo ɓe waɗu ɗum. Allah wi ɓay tun ɓe accaali. O wi'i ɓe fop maɓɓe mi kontiiɓe. Laqad ahsahum, mi limiiɓe, mi calculiiɓe. La ilaha illallah. Sa yahi waɗugol 24, haray anndu a naati e liste mo Allah wi on, "Laqad ahsahum", o kontiiɓe. Ñande chaque 24, Allahu on o konta yaltuɓe ɓen, ko njelo yalti. Ko ɓe njelo manifesti ɗum ɗo holli wondema miɗo mari ɓiɗɗo. Ko njelo jaɓi ɗum, ko ɓe njelo walliti ha ɗum ɗo gasi. Allah wi, "Wa qad ahsahum," o kontiɓe, o kalkiliɓe, "wa addahum adda," o limiɓe, o waɗiɓe e kontore, o registriɓe. O wi non, "Wa kulluhum," ɓe fop maɓɓe. Jente moƴƴa, "Wa kulluhum," ɓe fop maɓɓe. "Aati yawmal qiyamati," ɓe aroyay la ñande darngal fardan goto goto, bajjo bajjo. An e groupe ma ɓe yaaduɗa ɓen 24 fop, ɓe amidoyɗa ɓen fop, boneji ko waɗɗa kon fop, on aroyay yawmal qiyamati hara goto ɓadaki. Ko an tun aroyta ka Allah, Allah innama ko ayo jiyaɗo. Tel jour, telle année, le 24 décembre, a yaltuno manifestuɗa, holluɗa, "Yes, miɗo mari ɓiɗɗo," hiɗa tawti ɗum, hiɗa jaɓi ɗum. Ene mi hollanoma Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Mi naɓananoma ɗum ka Qur'an. Musidɗo julɗo tedduɗo, sa yahi 24 décembre, wallahi anda sa arta e sa artoyta. Si a andi, si a yahi, a anda sa arta e sa artoyta. O an andi si a yahay e si a accay. Kono andu si a yahi a kontama e ɓeɗo. Yo Allahu dande non a yahude luttoya e ɗum. Tawa hiɗa naati e liste ɓe Allah wi ɓe mi registri ɓeɗo o. Wondema hiɓe tawa e yahuɓe ɓe waɗugol 24 décembre. Yaha to yo Allah walle artoya. Si a arti, a anda si a newnante tubugol si maaya. Kono andu ko ɗum ɗo Allah wi'i, kala yahuɗo 24 décembre, o windiɓe e liste, o enregistriɓe, o wi'i goto e maɓɓe kadi ɓe fop maɓɓe ɓe ardoyay ka makko goto goto. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hanana julɓe ɓen kaɓe assista nde ɗo ñalande, wallahi. Sabu wona ko boneji ko watte kon e mayre tun, wona sabu zinaji ko waɗete kon, sabu boiteji ko waɗete mum kon, sabu rewɓe ko ɓortoto e mum kon, sabu na ɗum ɗon tun, hattuno e ɗum ɗon tun e wi'ayno ko bakkatuji mawɗi, kono hiɗi hakindi. Kono ko sabu konngol ngol, sabu ko waɗa kon, sabu addi kon 24 décembre on, ko ɗum ɗo ɓuri harminde, nde tawno ko konngol tikkinangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko konngol harmungol. Idan yaltugol supportangol ɗo, wi'a kadi hiɗa jaɓi Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, haray a tappindiri hakkille maɗen. Allah wi'ima o mara ɓiɗɗo. Annasara wi'ama mo mari ɓiɗɗo, seede mum meɗen wadde fête mum o wi'a mahi. Konto e muɗum wonɗa, ndaran hoore ma musidɗo julɗo tedduɗo. Si tawi ɗa faala immitoyagol yawmal qiyama, hara hiɗa tawa e ɓeɓe Allah subhanahu wa ta'ala wiɗo o konti ɗo.